assalamu alaikum won bandiraɓe en calmini goto foye inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko wone joom foyata ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen en gartiɗo noon émission meɗen gonka debbo e rendo men no kewɗen wiide ni tan sa wi gonka debbo e rendo men ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo hande noon eɗen jogui ɗo ene invité jontaɗo hono Fatimata Ba Aissata Ba debbo mo Madina Gounass a salminama a juurama mi suusa nadde Madina Gounass noon taw mi yettaki ceerno Chérif Ba gorko mo Madina a salminama a juurama a weltanama kawɗa ha mi salminima guiɗo mi salmitima mi juurimama Binta Alassane Tall mi salmini kadi dendagal yeeɓiyankoɓe piindi radio ha teedi kadi yaltande nde wiyetende darde debbo e nder renndo ɗo mbawɗon wonde on calminama on juurama on wonama oɗon gandi hande ko alhamis ko 31 août ko janggo wonata premier so tawi jeeɗo ñaawi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati waktu on yeehi hande oɗo saaha mo gonɗen ha woni anani 11 heures fayi mintaji sappo e joyyi ko ɗon toɗoɗen yewtere nde en calmini renndo ngo en calmini bandiraɓe en calmini noon karallo laaɓa juuɗe mo gondina hono Djiby Dieng gorko mo sadele non gorko mo kanele kanko tigui heede karallagal ngal en calmini noon monteur meɗen biyeteɗo Alaji Ali Fall gorko mo Diourbel walla mbiya jaarema nawatama ha Sall Kursi walla nawama Kriel Mayel Fall walla nawama Kirgoumak walla nawama Kati Demba Wele walla nawama Toddo Ceerno Kandji walla nawama Grand Diourbel hande noon mo dillen rassaji ɗe calmini Alaji Ali Fall fewi en calmini kadi oɗo mo ganduɗa ko jiiɗa ko koɗo meɗen biyeteɗo Aissata Ba o jeeyago toon to Madina Gounass kono cosaan makko tigui rigui ko hoore fonde Thilo Boumou Ndiaye ina jiiɗa gara gowa kota jewna ko galle almami bammakko noon mana eɗen gandi wiyete ko ceerno Amadou ceerno Amadou tigui rigui salminama juurama no wonde Hadja Kadiatou Kubra kanko calminama tigui rigui mi juurama ɗum noon mbiyima assalamu aleykum waaleykum salam waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydou Ba a salminama a juurama salmitima a wiyama ya salmodira bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini bandiraɓe foof kala jeeɓowo Ayawo Pindi TV e kala ɓi pullo biyo mbimi en mbimami to woni en calmini ɗum taw kadi ko saɗi gonduɗo e neyde neware salminagol islam woni assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi somi wi hande hol Aissata Ba ko mbiyata kam Aissata Ba ko ɓiɗɗo Madina Gounass naajo mo ganduɗa immori ko hoore fonde kono noon parcours ma woni juuti de kono noon ko Madina ganduɗen ko ɗon jibinoɗen kadi ko ɗon mawnuɗen to galle almami ɗo eyyi sikki ala kala ganduɗo Madina kam sa wi ɗum galle almami tan ene andi kadi sa nawi indama wi Aissata Amadou tan kadi eɓe gandi Aissata Amadou kan Aissata Amadou ko galle almami jeeya kadi so ɗum venni ko docteur rewɓe docteur rewɓe manam jogui projet meɗen société men ganduɗa hoore ma en guinnir ɗum peewal rewɓe e sikki ala debbo cuusɗo foof so ari tan ma feew teni kadi mo pewnantoɗa o kadi ma welto ma andu tigui a feewi kawɗa nani ko haali ko em nani ko haali ko peewal rewɓe kono banggue diine walla kono banggue wawde defde walla ko banggue peewal rewɓe o ɗum ko par ce que sa wi peewal rewɓe mi heewi fosnaki par ce que an joni ɗo joɗɗa ɗo joni jimmima o kala jiɗɗo mande en ka pewɗo hol façon peewal pewnata rewɓe caggal nde Allah fewi debbo kadi peewal rewɓe ɓe waɗata ɗum manan mbiɗon hoore waɗata joni an onon mbaɗi mbiɗa kono peewal rewɓe kanko ɓeydata hen nokkoso eyyi peewal rewɓe nana e banggueji foof saabu debbo kam so wiyama peewal rewɓe eɗen gandi diine o wawa ñakkude saabu neɗɗo wawa fewde gaga diine makko alay saago ma diine o aro feewa kadi debbo wawa fewde kadi gaga laaɓal makko e softede makko so debbo noon laaɓi softi a suusat foof teni kadi sa suusi foof ne kadi a wawat foof non a suusat foof wona haala mbiyata ka suusat kaja e kaja yimɓeɓe ɗo en nimi fof jeeɓen en ngala ko haala par ce que waɗa ko jangguinde ko sari e gonɗe donc a suusat foof ɗum ewa bisimilla debbo noon alay saago koma suusa suusa ko moƴƴinta debbo suusa kadi guilay uranteli muɗum ha e ñantugal muɗum ha e laaɓal muɗum suusa ko yarete
usta kadi geɗe kewɗe ɗe ngannduɗaa ɗe hoore makko fati e poppanteeri sabu eɗen nganndi hannde sukaaɓe rewɓe hannde Allah ina wurti ɓe geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe hoore ma biyeteeɗe poppanteeri fof ko yomi feew kono noon caggal Allah ina rokki en enen halpuloreɓe surtout Allah ina rokki en geɗe ngannduɗaa ɗe hoore ma so en kuutorima ɗum ɗo la budda en peewat taw en tampani kadi en tampinani hay goto taw kadi janggo e jam waɗoytama hay loro goto wonta ko ma safruji ngara en ɗin ɗon a feewat kadi ɓandu ma sellat hokkuma coftal saka fewni eyi debbo so ami tan debbo so ami tan bonat e kaɗa debbo ne bona binɗo andude holko bonnata debbo e debbo so boni holno wayata e bonnata debbo a yiyat hannde debbo rese taw toppitaki hoore mum e nder suudu muɗum toppitaki wona fittani hannde sa wonde e joom galle ma a pari ala so wonde joom galle makko e ka namditan e so wonde e joom galle makko o pari ene jogii ko ngannduɗaa ko aɗa foti waɗde ɗum e aɗa foti yarde ɗum ɗo ɗi ngannduɗaa lawƴe reedu ma kadi aɗa foti waɗde utilisé ko ngannduɗaa ko ene udduma ene renndina terɗe ma ene moƴƴi par ce que debbo wonto tolnotoɗa a yiyat debbo jooɗo gude muɗum leppa o wasa toppitade hoore muɗum ne woodi e rewɓe eyi a ɓooyi wadde a ɓooyi to rewɓe jooɗi ɗo eyi te kadi ko gorko woni ɗon jibi so ɓooyi seeɗa goppa camara o ngaram balla il faut yewte a faami aɗa yiya debbo taw ko debbo jontaɗo joɗɗo jonaɗo hoore muɗum ko diriyanke sa hollima caggal tan beltoɗa mais so jooɗima so ummima tan mbaɗa découragé mum eyi par ce que wasa toppitade hoore muɗum par ce que hannde ko wayno leɗɗe meɗen ɗeɗo mo ar hen so pari o haala ko nafata eyi haade ɗum ɗon noon eyi eɗen jogii enen ko ngannduɗaa ko eɗen mbaɗa utilisé hannde njiya ngannda ɗum ɗo hay docteur ɓe ne tottira ɗum sa woni debbo eyi kono hannde kalten ko haala ɓeeɗo par ce que ene haale ni oɗo ɓuri wonde naturel e diye eyi surtout ma ça eyi min Aissata Ba Aissata Ba ay haala yurmitaki kalden koye rewɓe fami sinno woɗɓe kalden ɗen tan jom ko tan haala worɓe e rewɓe fof kalden ala ɗo non par ce que ɗo gandu affaire rewɓe gandu somo yinno gonga adduno affaire rewɓe omo addi affaire worɓe ɗe nan ɗo ene ar nan ɗo anga yeppuran nan ɗo mima voilà ɗo fof jogui gonga tan pare joni noon mbaɗani kam mbaɗa yaadi kam ko haali ko debbo ma laaɓa hay goto ma laaɓa kono debbo surtout ma debbo par ce que min debbo goto meeɗi tawde min mbaɗa jooɗi matam alarba wonno mbaɗa aɗa wadde émission mbaɗa jooɗi dama galle Ablaye Darame o ummi to omo ara omo rondi bol min war nana debbo ko joni dow aɗaji kuru omo aɗa sa ndar sa ronima ni mbatta wana yo binta mi woniri barke rasulillahi cikka noon naafi ko hoore cukalel won toon ala limine jam woyam Allah moni siidi wona jahan wayno waɗi bimji ni o eyi way nana mbimi minan kam bana debbo woni o wi ko ɗi ko woni bana goto mbaɗa yeeya nana mbimi an jeyata nafde ma den bayni wala min ni weli mbimi jeeri boni saka walo walla do boni saka les walo mi hawta ko bari ni kadu kono ma sewli sa ne wodi bon ɗum ɗo ngannduɗaa ko mi waɗi yaade heen par ce que ngannduɗaa ɗo koko debbo ko fewnita debbo ko laaɓa ko laɓinta ɗum haa laaɓa reedu mum laaɓa terɗe mum laaɓa ɗum ko hunde nde jaadumi par ce que min won ko mi ko fewnata gorko ne kay eyi ɗum min ngaroy toon kono jooni an bente ɓayata ɗum addimo ɗo kadi nanɗa ɗo jiimi heen ɗo haala geɗel nden fof ko nafata ƴeewen waaɗi huccude haala ka wona eyi min kam gadottoon ko oto no wiyete ko nafata voilà ɗum ɗo wiyete ko peewal rewɓe peewal rewɓe ɗum winda heen pulaar ko ruy wonɗo ko conndi ruy eyi a defat ɗum mais ene waɗa mélange e ko heewi par ce que ene waɗi gerte ene waɗi ñebbe ene waɗi finigré ene waɗi akpi ene waɗi ndir ene waɗi andakke ene waɗi gowe ene waɗi feuille de jecka ene waɗi 4 côté
ene waɗi kadi xorom polle e xorom ɗum fof nani hen ko conduruy fewnirte ko gawri suuna e suuna ene moƴƴi noon e debbo surtout debbo ɓesɗo walla ni jomajo par ce que ene jeeya e hunde ganduɗa nde hoore ma ene ɗanna ɓandu debbo en mbaɗi hen ko heewi nder e boowal fof ene ɗanna ɗum ene ɗanna ɗum kadi so woni ka ɓesɗo ene walluma pour dañde kosam so tawi woni aɗa yara ɗum ene walluma ene walla kadi cukalel par ce que eɗen gandi ene waɗi ganduɗa ɓe hoore ma soɓe muyni ene endi maɓe dañta kosam donc noon en mbaɗi ɗo fof ko ganduɗa ko hoore ma ko ene adda kosam kadi machallah mettani yarde ene weeli sa yiiɗi ga sa defi hay sa waɗani hen kosam a waɗani hen haydara sa waɗi hen sukara ma tan jarat par ce que bonano o ne rokka ɗum guuɗal bonano e guerte ne rokka ɗum guuɗ kosam joni yimɓe mbanna ɗum par détail mbiɗa haali ɗum ko gueɗe kewɗe macculuji kewɗe deñɗinaɗi mais joni haala min gueɗel hen fof bon so rendi holko nafata ko nafata e debbo carrément guerte ɗe kam mbaɗirɗen hen guerte ɗe ko pour ɓesɓe ɓe ene mbawi ɓe jara pour rokkaɓe kosam eyyi foyede jekka o ɗum ɗon koko ganduɗa ko foyede jekka ko oɗo woni foyede jekka manam ɗiɗo ɗi jiiɗon ɗo ɗi e payiɗo ɗi fof mi waɗi ɗumen ɗo eyyi nani nder eyyi joni noon banana o kam ko pour rokka ɗum goût tene kadi ene waɗi vitamine pour wela dal pour dahmina ɗum pour saɗa yara affaire o ene wawi dahmude gowe ɗe kadi koko lawƴata reedu gowe kam hay goto wattaki ɗum présenté joni kañum e ceppuji en ɗin ɗon ko hunde ganduɗa nde hoore ma koko lawƴata reedu xorom polle o kadi ko hono noon goto fof kadi ne andi hande xorom polle ko nafata par ce que yimɓe ne mbaɗi ɗum utilisé ko heewi surtout noon ko fati e ɓesɓe ɓe dañoɓe ɓiɗɗo joni soɓe jari ɗum ene walla ɓe pour yawde laɓɓinde reedu mabɓe itta kala salte gonɗo hen eyyi ɗum woni ruyo seeɗa tan nokkata ndefa ɗum ɗo joni comme hande ko ndendinɗa ko foof e dose o sa yiiɗi comme yarde hen est ce que aɗa wawi yarde subaka kikiɗe ɗum ɗo watta haydara par ce que leɗɗe ko leɗɗe moƴƴinoje tan ɗa haydara watta ɓe mbaɗani ɗo leggal ganduɗa ngal hoore ma so neɗɗo yari ɗum tension muɗum ene fota ngabbude walla ene fota jippade hay sinno ɗen leɗɗe eɗen jeeya ɗum ɓe jaɓata ha wadde ɗum e produit ji meɗen par ce que eɗen gandi woɗɓe ɓe jogo probléme uji probléme tension e ɗo joni exemple so binde ko wayno binde enen so coodi ɗum ko ene bungi fo tan defata ɗum huy walla ko par pecce batta ɗum eyyi ɗum ko an ɗum ko jomum tan andi no yiɗi defirde fof so woni kam ko neɗɗo goto ko defata ko heewani an andi soko koppu jiɗɗa yarde soko pollode jiɗɗa yarde an andi mbeɗa andi kam so woni ko pour neɗɗo goto ko heewi foof fotani diwde kudduji 3 sa waɗi kudduji 3 tan ɓeyde ka goto ene wawi defdema ene wawi defde jara hen ha 40 kadi a poursa tan taw wattama hen oɗon e oɗo ko gotum walla ene ala oɗon e oɗo wona gotum oɗo ko kodde eyyi ko kodde gawri samme fewnirten ɗum mais gawri samme ndi en gunan ɗum sen guni ɗum ha paari après en cahat condi ndi sen caahi condi ndi kadi koko mbaɗɗen ɗa ko ɗum woni ko mbaɗɗen ɗo mais différence o oɗo ne waɗi tanggal mente ene waɗi jinjere o ene waɗi sucre vanille ene waɗi gloria sa fewni ɗum ha paari a yerwot ɗum après lira puɗɗa unta ɗum wonta condi asani eyyi oɗo ne ko ɗum ɗon ala o defetake o ko kosam ma tan mbatta walla mbaɗa meew gurwa ɗum mbaɗa ndiyam ɓuɗɗam jara tufam eyyi ene waɗi sucre joni son mbayi son jeeyi neɗɗo mo ñamata sucre mo holno waɗata eyyi emin pewna haymo ala sucre ni emin pewna haymo ala sucre eyyi pour diabétique uji par ce que sen pelliti fewnandema ala sucre e mbaɗat hen minti o tan maɗo commande wonata walla on fewnata oɗon fewna ɗum jiiɗi ala ɗum min kewani fewnude min joƴƴini heewi wonde tan ko par commande e oɗo nene kadi o kadi ko guufiya ala oyo ko ruy oɗo ko guufiya wiyete peewal rewɓe foof tan ko peewal rewɓe mais colli ndi wiyete ko guufiya kañum nene fewnirte ko gawri makkari mais e makka mais o ko gawri ndi cahata kadi ha para mbaɗa ɗum hen ko comme no oɗa ni tan serdi ɗum oya kañum koko yerwete kadi no waɗe gloria e banana oɗo kañum waɗetake gloria oɗo watte tan ko tanggal menti o e sucre vanille
e jini jinjero e ceppu gobe andakke kamare e akpi hoko ni kamara kamare woni cep ceppo woni kamare akpi ko grain goto ganda horma ko grain tan dal me ko lekki ganda ki horma kam ene moƴƴi kanko odon honna fori ene moƴƴi odo on yawi rokkude neddo bandu kam so tawi woni ada yaram ada softani pour yarde kay sadi yaram yawi rokkude neddo bandu kadi uddita bernde kadi ko non kadi o wayi tawi woni a wawi wadde dum tufam taw tekkani ene leppina debbo e so hoyrida ene leppina debbo ene leppina debbo ene uddita ene feere berne ala leppuni debbo kay leppuni way jodi ndiyam dini war walla ala wana ngol leppugol min kalani ngol leppugol min kalani ngol leppugol hono leppugol tan ngol worbe jidi ngol ko ngol min kali abo wana rondade pandiyam tan kay juuto yorum ara jodo minen ko leppugol original ngol min gone haalde wana leppugol ganda so hendu wifi ma tan yori e o don ko dum do nafar o yayi rokku be gadi sade yarama kam a jogoto appétit pour ñamde ene moƴƴi kay bonani kay wallahi dum do dedo ledde kam ko mali ummorto en dum do wiyete ko tasmani tasmani ko hunde ganda nde horma ne yawi itude infection e debbo yawi itude infection e debbo no fewi fasnu dum tan jara ay ne wadi neb ne wadi al ndakke ne wadi kat côté fop koy nyalaw koy lawol gotol walla ala wona lawol gotol dum do ne do ay utiliser way fasnude hen fodde laabi nay parce que sohlani ko ene fora ha burta kadi seetan sa fen battata dum ko bodil ada yara hen walla a yara dum goppa dum ko jomum andi tan no yidir fof sa yidi pasna mbada e butel sa yidi sa fasni tan nyede kasma sa yidi mbada hen mewma jara o baade no nyebbe dum nyebe day deba nandude odo ko ittar ko gabbe men nasal andi gabbe hunde gandande hoorema wona tergal debbo ni nyaanna dum gabbe no wodi ala wana jolfo wiata dum soccet dum non tan soccet rewarna ko moccet ko itte sare yara dum kam ene wawi danude tergal debbo no fe la ilaha illallah wawi danude tergal debbo no fe bon yaret tan kañum ne a fasna tan jara sa yidi dido gondi do di fof sa yidi ada wawi ittuda seede gittaada seede tan mbaɗa e capsère ma ndendina ada yara ɓurata foftinde neddo wiido mo fasna dum da bangi mo fasna dum da bangi nokkuda seede tan nokkaada seede fof ndendina dum mais wattama haydara ala haydara watta kadi ne weli yarde machallah odo coupe makko way kono fleur ni ko non way odo ko dadi di ganda di hoorema buri moƴƴude ɓurat sohludum dal ko rewbe debbo cowido so yi ha lewru ma yonti so ngati were ma heɓima andi maal deytal ne ara ngati be ganduɗa de hoorema e capta seeɗa ɗum ɗo kam ittu hen seeɗa tan cofna halma ɗum jafɗare ma yaade ande mu debbo gol meɗi halde o kay natti wonde mum siftinimi ɗum ko ngalwere musde mbiɗan de o fawa table omo jowri jibinde omo mela o mela hanke ɗum mbullo nde mbiɗo wiide tal oyi han woni gorko non non haalde walla wawɗo ɗo ɓucciro o warmiri ko ɗum ɗo ittu hen seeɗa tan cofna en ndiyam sa sofni ha ɓoyi tan rokku jomum yara so yeeri tan so Allah jaɓi ma Allah wat hen newuji muɗum inchallah ɗum de ne waɗi important kadi an goo ka cukalel holno miijoriɗa ɗum ɗo tan wadde comme genre association ni kadi miijiɗa tan ya wat peewal rewɓe ene jaranma an darade lang ko an tan goto walla ene waɗi yimɓe heewɓe ɓe gonduɗa waɗa jogi conseil ma mi wondani hay goto so wona caggal Allah kedemi ko caggal mawnam mo jiɗmi may baba ne wiye Seydi debbo mawnam debbo ene wiye Seydi jiɗon minen jiiɗi yummay baba Allah noon waddi min no feewi kanko woni afa min woni kodda omo hecci kanko heewi noon kono noon emin jewtiri kadi eko heewi sa tawi min jooɗi cikkata ko min giƴiraɓe donc ɓe gaddumi miijo
somi juumani elle ko 2015 wonno mbimi mbeɗa yaha Dakar o wi kam ko mbaɗoyta Dakar mbiyam komi jiɗɗo yaltude mi yeeya aduna o seeɗa mi tampi o wi kam Aissata miñam debbo jeeya yaadu heewu kono noon ɓayde mbiɗa kadi yiɗi yaade fado mi rokkuma feere holno mbatta jaha taw wona ganduɗa ko hoore ma sa yeehi koye dow liggey jooɗoɗa eyyi taw wona aɗa yaha tan aɗa huyoya e ladde joni a ƴeewat ko mbaɗɗa gueɗe rewɓe aɗa andi gueɗe rewɓe ne keewi Madina ɗo ƴeewa hay soko ceewe en ƴeewa ɗaɗima Kamare en Aldakke en ɗin ɗon nawa sa nawi ene yiiɗa Dakar ene jiɗɗum no feewi sa nawi mbatta yeyde ɗum taw kam sa yeehi aɗa andi ko joɗɗa e dow mum kadi Dakar ni muusi ene faaɗi gurdam ɗam welani jooɗade toon waɗani haydara nde ene tampina caggal noon ɓayde mbiɗa ka jaahowo kadi a jaɓanama yaadu ndu donc nawor ɗum ɗon mbimomi Seydil o saaha min mi ala haydara o wi kam min mami rokke 25 000 pour puɗɗoroɗa eyyi o itti 25 000 rokki kam jami codomi hen ɗaɗi en ceewe en ɗin ɗon gaddumi ɗum ga Allah waɗi daraki gonmi ga ha kutoyim o rokki kam kadi idée wadde guufi o nden taw min mi wawa hay fewnude ɗum ni wonno fewnugol ngol ne muusi eyyi o wi kam yeeɓi vidéo mo eyyi fewnugol ngol ne muusi no feewi ala balliɗo eyyo eyyi o wi kam joni ɓayde ko nawnoɗa ko yeehi a artat ballodiren ƴeewen bawɗo haalana men guufi no fewnirte so haalni men guufi no fewnirte ballodiren mi walluma fewna mbimomi eyyi ɗon nene ko idée ene wawi wonde gartumi noon woodi mo noddi on ko musidɗo makko ene wawi fewnude guufi o wi ɗum yiiɗi fewnude on yo ar wallamo finalement on yimo kañum ne heɓata arde mais min Allah waɗi taw mi meeɗi yiide won waaji goto min noon wiide ne fewna ɗum mbiyomi min de mi yino kaari ene fewna guufi fada mi ƴeewa fada mbaɗen essayé hay soko muudi ɗiɗi ƴeewen so feewi mbaɗen so feewani ƴeewen pewnande en fewnana meɗen wono yeeho soodi muudi ɗiɗi gawri soodi ko yadata hen foof o addi o totti kam caami gawri ndi Allah waɗi rewi lawol bonani hen wayani no ko hande puɗɗimi ni mbanmi hen ko perdu noon foof eyyi feewi dal ha wayno wayanno ni finalement ɗum ɗon ko ɗon e Madina tan jeeymi ɗum kadi pewnumi goɗɗum pewnumi fodde siwo tan siwoji peinture ɗi pewnumi ɗum gaddumi ɗo Allah waɗi gaddumi ɗo daraki gaddumi ɗo ko daraki waɗi noon ene yaha yimɓe ne mbaɗayam commande ɓe cooda par siwoji mi jogui client am goto mo ganduɗa koye mariste ɗo woni ni on so felliti wiide mi fewnan ɗum on fewnayam 6 ha 7 sac hay ko ɓuuri ɗum ni goɗɗi ɗi par ce que kanko ne magasin makko mawɗo nan ɗo ko so fewni noon o wiyata ko yen fewnam ko yon taw wawa wondude hen fodde hitande eyyi taw wona fewnu seeɗa fof ala so jooɗi mi wawi joɗade fodde duuɓi ɗiɗi so hippima ha tiiɗi taw watta haydara Binta kanko ɓaɗa woni ko pewnore ko ceerno debbo bo mbaɗanamɗo ma debbo pourquoi sa yaha ɓoyde debbo kayko tan mbiyami mbaɗa yoori pourquoi wadde mon yora eyyi debbo kam min e fodde fama muyam saka debbo yala eyyi woni gueɗe ko tago Allah tagirta noon neɗɗo o kanko Allah taganmo tan ko jorɗo wayno yimɓe ɓe ganduɗa ɓe hoorema Allah ne tagui ɓe ko joom ɓalli en Allah tagui ɓe gona joom ɓalli en to banggue jordam toon ene kadi no won eɓe ganduɗa ɓe hoore dañde ɓandu walla wasde dañde ala fawaki ɗo fawaki e dañde ɓandu fawaki e wasde dañde ɓandu kadi ne waɗi ɓe ganduɗa ɓe hoorema kadi ko welsinade koye mabɓe par ce que won e ñamdeji ganduɗa ɗi hoorema so debbo duumima hen o wawa heccidde comme holɗe ñamde toujours duumade e maaro tan koko yornata debbo kadi koko rokkata seeɗa eɗen gandi ɗum duumade e maaro tan lacciri tan mburu tan spaghetti tan ñamdeji baɗɗi patɗi ɗon koko yornata debbo hay sinno ɗum ɗon ñakkata ni neɗɗo wawa wasde ñamde ɗum kono min mbiɗa suuɓi so debbo fini subaka yari café muɗum e mburu muɗum ha paari ƴeew pollone ma ruy walla mbaɗa tufam walla mbaɗa gossi ma jara taw noon wona gossi maaro gossi gawri mbayeri ne woodi beddoɗa hen seeɗa goowe ma e Aldakke ma e Kamare ma defa ha moƴƴa jara sa wottima mbat pollone ma tufam jara sa hirtima kadi mbaɗira noon debbo dal yo hebbin ko yarata sa hebbini ko jarata tan a dañat ko jiɗɗa ko hebbinde ko yarata ɓuuri hebbinde ko ƴakkata bon joni hol bonande yorde debbo e hol nafoore
deppude debbo ene waɗi nafoore gueɗel gon ɗo il faut doora walla pas deppa voilà ene il faut dillarde ji bona ene waɗi nafoore joni hol bonande haalna min bonande nde kalna min nafoore nde gari ka ceerno rewɓe e comme ceerno rewɓe de kam eɗen nganndi yorde debbo joorɗo jaafuɗo no konngol ngol hay gorko goto yiɗa ɗum toujours debbo so yoori tan so gorko makko addunoyanimo goɗɗo tan ma yiiloyo goɗɗum e beddo o par ce que so wonti an a yettodira debbo ma a dañata hen ko poɗɗa dañde hen ko a weltorata ko hen no poɗɗa weltorade hen aɗa ɗum ɗon addata ko caɗele ko ɗum wonata haala ka jiya wiye gorko makko ko baɗɗo dohan kañum ko rewɓe tan woni haaju mum to woni fof nan wone rewɓe alay sago o waɗa dohan alay sago hakkille makko wona e rewɓe par ce que debbo mo jogui o heɓani muɗum ko foti hebde debbo ko so yettima debbo makko o tinata hen ko furtinde hen ko wadde noon so yalti alay sago ƴeewat tottinata eyyi wadde noon min conseillé mi rewɓe tan ko yooɓe toppito koye mabɓe ɓe teddina jarameje ɗe joni Binta d' accord a haali kono est ce que ala debbo ala no foti waade debbo taw ɗum ɗo fof tawaka taw kalɗa ɗo ko fof tawaka wona tan debbo notoɗen a faami taw tawɗam ko debbo tawɗam ko debbo omo rewi laawol so ari dañi ɗum ɗo kadi ɓeyduma yiide kosam so lagge cincam wona yimɓe haalnama ko kono ma liwɗa ha mbiya a ɓoye mbiya cince kam eyyi ɗum noon kam koye junngo Allah tan woni ɗum kam koye junngo Allah woni sabu ko fewata ko eko wasata fewde ko fof tan ko toon ummorto en so Allah rokkima noon taw an ko naturel tan mbaɗɗa a waɗani an Allah koko fewnuma tan ewa a dañi sens a dañi kadi no ɓeydoɗa tinora joni an kam Allah fewnima tan hankkadi nama feewi joni heddoro ko toppitoroɗa hoorema to banggue ñamtade e banggue jogade ko uwi e banggue labde hoorema kadi kaɗa ha neɗɗo ene wona mo Allah fewne ni mais kadi comme ko mbiɗa ko cincam bonna ha kosam a faami eyyi neɗɗo no wawi waade no foti waade ni wona debbo wona leppuɗo wona foof mais ɗum kadi bonna ha ɗum ɓeydat par ce que won hen ko ganduɗa hande ɗum ɗo sa yari ɗum sa waɗi no poɗɗa wadde ni sa yari ɗum jira ko hay sa taarima tarude ma ko ɗum ɗo urata siccata siccata hay so taarima kam ono gonɗen ko yewtude noon hay so taarima jira ko ene uura comme ka dufɗo ɗon an dakko ƴewdenmi an Aissata Ba jiɓe ɓeni ɗo so ari leegal ɗo jomajo resa a ari leegal mabɓe haali suudu ɗo resa ɗo suuda ɗo an vraiment jomajo nan ɗo mi anda Aissata Ba ɗum haala mi faami par ce que mi anda noon pourquoi ko urgol ngol e fof yernuima ɗon tan woni ko ala ban ɗum woni joni yimɓe pourquoi ɗum joni yimɓe koko natti wadde utilisé feccere hen aɗa andi jomajo nden nde aduna moƴƴuno nde kam aduna boni joni a yiyat jomajo ha lawol muɗum joni kay yomayɓe joni kam ko yo Allah faabo tan jomajo joni a yiyata mukk eyyi nden yomayɓe nden ɓe kamɓe ɓe padanno ko ha yummiraɓe ɓe daranoɓe ekoɓe poti naworde yummiraɓe ɓe noon so daranimaɓe eko poti naworde yummiraɓe ɓe duttantoɓe koye cosaan a yiyan nden jomaje nden waɗante cakka ɗum ɗo gowe taw ko gowe daneje ɗe wanne cakka morlu ƴoƴƴa morlu boɗɗa e foof ɗum ɗo ganduɗa hoorema sa waɗi hen lati e sa waɗa hen lati fof koko uurata mais e yomayɓe joni jaɓirani noon sa wi aɗa waɗnaɓe ɗum ɗon ɓe mbiyata ɗum ɗon ɓenni ko guila temps boy wonno walla temps meruji eyyi temps meruji minen min mbaɗani ɗum ɗo yomayɓe joni a yiyat jomaji a fas ko kutorto goɗɗum de mi anda eyyi ɗum wonkoɓe kutorto goɗɗum ɗemgal ni ɗum ni mi anda cristal wadde moƴƴani hewɓe joni ñawi wallahi rewɓe hewɓe ñawi joni e cristal oɗo e rokkam cristal oɗo takkitorora eyyi joni ko fate worɓe minani aɗa jogo ko fate worɓe eyyi mbaɗa yiɗi mbanna kam hen développé seeɗa comme banggue worɓe hande worɓe hewɓe cellani worɓe hewɓe cellani vraiment eɓe goyto ɗum hay min ga sahaji worɓe en nodda kam wonno min toujours ko gueɗe rewɓe ɓe tan ɓuurami présenté de worɓe en noddami ne mbiyami an kam Aissata Ba ko waɗi a yeeyata alhaaliji worɓe wiyaɓe ahan mbiɗa yeeya alhaaliji worɓe kay
kono noon mataw ko banggue rewɓe ga tan min kam ɓuurmi yarude a addarat ɗi worɓe ɗi ande worɓe ndu saabu hande sukaɓe tokosɓe jeyata garɓe 22 ans 18 ans wallahi fof may gaari Allah noon andi ko garni ɗumen garniɓe ko gueɗe ɗiɗi garniɓe garniɓe ko kidmasi o go garniɓe ko ñamete ko ala garniɓe kadi worɓe takko kirmasi ni worɓe takko kirmasi sukaɓe hande kam wona kirmasi ni bonnude wallahi wona kirmasi ko finde law suntude law anda nden aɗa yiya gaynala debbo o birti fof mbaɗu nden aɗa yiya suka mo ganduɗa ene tolno e jibi taw anda ko debbo hadde billahi ta tubabu nden so rewɓe ne piije a famide aɗa yebde so debbo wirtimama tasimema aɗa doro wendere a wona une semaine taw waɗa ne woodi sama encore jibi ne woodi ɗen gueɗe gara ɗum quoi par ce que ɗum joni ɗum fewande eyyi ko dokkaɗen e waktu waaji nana waɗen signalé mais oɗon mbawi wadde développé e cristal o seeɗa cristal uji no ko kewi joni ko eyyi cristal wonko ganduɗa e cristal Allah wona podɗe en min de so Allah cristal hay yeeri ɗum ni mi yeyata ɗum wonno min ko faate ɗen gueɗe kam ɓurananimi no feewi kono mbiɗa andi kam ene tampino he jaam hono weyta o debbo hono way cristal way kono mantu ko tangal walla ko ala ko manta tan ko mantu noon forde ɓurɗomo fodde ni fof ɓurma forde joni no amuccat ɗum te mi nani ene wuuli jaw ne wuuli noon mi nani ɗum ne wuuli par ce que min won meɗɗo woytade mi hen wi yomi haala debbo muɗum dal tampini ɗum cristal on koye tampi koye habiblide tampini o woyti c'est vrai aɗa andi ne waɗe utilisé mino jimi kon kalna ɗum jimi kalno cristal holno waɗite e holko nafata cristal kaw ɗaaha min mbawa wadde développé carrément kono keɗiɗo ma andu cristal ko nafata mais jimɗi wona waɗi non haala non min gandi mi haala yimɓe mbaɗa ko jangguinde yimɓe binta haala yimɓe eyyi min goni koye jangguinde yimɓe par ce que ɗo joni a haali nafoore leɗɗe ɗe on kaali ko yayate ko on ka cristal mari on hay cristal kay ko bonande kaali ɓe yimɓe nder walla ɗo eyyi no woɗi min de so Allah mi ala hen ganda cristal min mbaɗa jogui hen ganda par ce que won goytiɗomi ɗum cristal neɗɗo waddita ɗum ko e hunuko muɗum waɗa ɗum utilisé e joom galle muɗum a faami hagguillaji so yimɓe keɗima tan ma paam wonko ganduɗa kam a wawa kawɗa hade yima ha laaɓa ceerno nan ɗon eyyi kono ɗon haalko bonande kam oto haalni haala kono haalde bonande mum holko bonna kono kam ne bonnano gorko ne bonnano gorko par ce que kala ɗo mbaɗɗa ɗum utilisé gorko ma kam waɗa ko jogade taafe ene yiifa mi nani kay ene wuuli jaw ne wuli trop debbo wulte quoi gorko o e hoore mum wulte par ce que koye terde gorko o jomum waɗat taade jiɗɗa ko hoɓe hawla wala ala woto wi hawla jiɗɗa joni ɓe marinat tan dal no marinoɓe biftek ni joni noon sa hawri hen mo anda dose o jibi lam wuti sa hawri mo anda dose o ene fondita ɗum jiyata ɗo hankkadi ene joom galle ma waala amde guila subaka tan guila jamma tan ha subaka fini ronka dawde yo pawgal ni dawde lelata pawgal cristal moƴƴani ne waɗi ɗum ɗo no fewi ɗum de ɓuuri gorko jiiɗo debbo mum no hutoro fo de ene ɗum ɗo e Aissata Ba waynora bandiraɓe kala konngol ma cakkatigol par ce que do tolniɗen ɗo noon yettimo ɗo taade ka jeeyowo noon aɗa foti andude cristal ko nafata haalno numéro ma numéro am ko 77 046 23 18 e wonde 70 780 70 pardon 780 78 e 780 85 62 kadi so ɗum ɓenni kadi en cas célibataire aɗa yeeye ɗum ɗo 85 62 62 eyyi komi célibataire kono meeɗino wasde wonde célibataire kadi meeɗino wonde eyyi nde mi wonani célibataire nde ko nden gandumi ɗum ɗo aɗa ko mbiyata ko suka so woni jewtudiɗo mawɓe tan a andat foof eyyi hay sa andidani fo andata ko yeewi ka jiwo eyyi komi jiwo ni ane gar ko kam tawi at bari kam ko waynoro bandiraɓe heure meɗen gasi eyyi joni mi salmini bandiraɓe foof mi weltanimaɓe kadi mbiɗo duwano kadi galle o nde Allah nawata ɗum yeeso e liggotoɓe kadi nde Allah rokkataɓe sembe wawde continde liggeyaji mabɓe Allah ɓoynaɓe kadi hen ɓe ha ɓe daña hen koɓe jiiɗi ko nde tawno galle o daranaki haydara sona nawrude pulago ngu yeeso e wallude kadi yiɗɓe ummade ɓe manam ko wayno Aissata Ba en ni nan jogui produit ji muɗum ene wawno arde
namde xaalis kewɗo ko ɗum ɗon mbatta pour produit ma yaltine kono noon waɗiraka noon waɗiraka jokkere enɗam wadde noon yo Allah junnu ne waɗede ko buubel rewɗa ɗo ene kono ne waɗede kala dewɗo ɗo ene woda tan ko fawe table he moƴƴi wadde ko mbiyata koye Allah yo Allah accu sababu sabu mo yettani sabu yettara Allah wadde noon mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta buubel mo ganduɗa hoore ma ko mawnan ko sehilam kadi koye galle muɗum gonmi e Dakar e fadde Dakar e fadde jippinde hande hay bandum weeɓani saka jippinde sehri muɗum minen gondi ko galle makko jippimi ɗon ñamami ɗon jarami ɗon mbaɗami fof kadi o jaggi kam comme no ɓiɗɗo e galle heni o jaggi kam komi miñi ko kadi omo jaggi bagage o no fewi omo jaggi hen junggo omo holla sehila makko omo yeeya omo artirana kam kadi machallah wadde noon mi salminimo no fewi mi juurimomo kadi produit ji ɗi nan ɗon kala cohluɗo tan so nodde numéro uji mo tottirɗen ɗi e ma heeb prix en gros ne woodi détail ne woodi e foof numéro uji ɗi ko 77 046 23 18 70 780 85 62 on jarama bandiraɓe ɗo noon ko fandu almudu ɗo ko jama bawmodin fo almudin ɗum tegel wadde nde ɗo yewtere yewtere nde ɗo kadi ko yewtere findinode aduna kadi ko yewtere ballal ko yewtere kadi cellal ko addi ko foof Allah jarama Aissata Ba debbo mo woni ɗo Gounass galle almami Allah jarama beltima e ma Djiby Dieng kanko tigui here karallagal Allah jarama o jarama yetti Binta Tall en calmino dendagal yimɓe ko men en mbawa noddudeɓe dendagal dal jeego Pin TV ɗo mbaɗa woni miɗa fenndinimi sawama ali kala ha alkamisa goɗɗo garto walla jaafuɗon noon tan kawɗa ha mi weltanimama no fewi mi wima kadi min so mboɗo yimama ɗo softa kadi gandal ngal kadi ne ɓeeɗo no fewi e Aissata Ba min beltanimama no fewi min mbi kadi yalla ɓeydu gandal ngal ɗum ɗo wona société par ce que debbo kam sa woni debbo tan yo wotko pewjanɗa hoorema andene a walli rewɓe daranade ɗumen eyyi so ɗum ɓenni noon en calmini buubel no fewi hande kanko fonno wonde invité meɗen mais hawri ko sellani ɗum waɗi o neldi en Aissata Ba oɗo en beltanimomo kadi no fewi ko mbiɗa e buubel ko wallahi ko noon o wayi omo yaaji ko yumma leñol garɗo fof o huufat miñen fof mi dukat mi wiyamo minama nande ko ari fof min kuufat ɗum noon yallah hokkuma sembe mo huufe o eyyi so ɗum ɓenni noon en calmini hono Djiby Dieng gorko mo Kanel e Kanereje min mbaɗa yiɗi Kanel naaɓe wonno koɓe yontaɓe kadi en beltanima hono Moussa Niang nanɗo ene jooɗi en calminimo en mbimo Niang Baalo kadi en beltanima hono kawamen Abou Diop en beltanima hono tata men Leyla en beltanima kadi hono ɓuuƴu meɗen lowguel meɗen ɓuuɓguel en mbiyamo gonka debbo e rendo men